weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgolo to kay haydi to neere to dabiya ko on takkusan juula ha to galle ceerno ahmad tijani ba to madina gounase ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie biranda abeydi gonnoɗo kaye jillumoma e nder dongre europe kikiɗe hanki o jofti e nder nakcot lamorgo gendi leydi mauritanie e taskama noon e nder yoga e leɗe kay kikiɗe hanki o jamma ha fayi subaka kay ko otoji police e police ji kewɗi goni ko cara e nder diwanuji ɗi kala gam hadde yimɓe kay jaɓɓademo to leydi sénégal Mbagnick Diop noddunoma kay to yeeso diga caggal noon nde o jodde mabɓe waktuji kewɗi no fewi kay o waali jamma makko gadano e nder kaso tawi koye mbadi garda wi to leydi Mali hoore jagorɗe laamu leydi Mali o joddima talata hande o e ɓen tawi ko joom ngaaluji malinaɓe addoɓe carburant e nder leydi he ɗum noon ko caggal teskede kay oɗo saaha joni carburant ne ngakki no fewi e nder leydi he kedde afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to fedde gotago windere nde loni jen ha to leydi Palestine to leydi Russie bisimilla moon e keɗki hotodirte joni joni piren pacceren. salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ganduɗo leɗɗe laaɓaɗo bindi yaadiɗo ɓalwale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah luɓrimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓiɗe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkuji ɓalli ɓuutoji e ɓalli musoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓen worɓe ustoɗaɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe leese fiɗaɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji hay sinno prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wona no oppire so tawi on jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac ma futirno kala e nder balɗe tati so tawi on jokkodiri mbatta ñamde yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawran ɓen ɓe arsugaji men kippi wonduɓe weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji yawran ɓen ƴewɓe kayitaji ƴewɓe embauche gorko mo melga wuuro jinneji oɗo saaha joni omo tawe to leydi France to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko numéro makko leydi France ko numéro makko appel kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ene tawe toon to Dakar en tawi ɗum miñi koni wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon sehli makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott ne tawi ɗon miñi koni wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro muɗum mbatta ko ceerno Abdoulaye Diallo numéro mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko gorko mo leeraɓe numéro mum ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu comme alaɗo woni konne wiiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko
neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma jogiiɗo AVC jogii cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ari ko wallude e safrude haa moñi kala yiito heen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiiɗo yahata juma yahata jama ɓanndu muusooru koyɗe muusooje keeceeje muusooje jogiiɗo AVC jogii cardiaque yogay ñabbuuji goɗɗi kala sa jokkondire gorel te jooni jooni njiitoɗa heen hoore maaɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro alaa rewam alaa effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa heen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maaɗa sa yiɗi jokkondirde e gorel te jahata koto site maɓɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janngan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettude kaɓuruji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e talata sappo e jeegom dewre siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyya habruji mon e demgal pular e sowto he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko minimen sehil men Saydou Abouba ko adi kabruji men e demgal pular noon hono khalifa men ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to kay heyɗi ene fecca sunare mum e dendagal ummal islam kala ha tengti noon e Madina Gounass naɓe e dow inde khalifa diine wuuro ngo hono ceerno Amadou Tidiane Ba e ɓesgu muɗum no fotiri e jinnaɗe men hono ceerno Bouna Oumar Ba e baba galle Ba e ɓesgu Alhaji Ousmane Thiam wondude e ɓesgu Alhaji Ali wondude nere naɓe no didorno e liksebe naɓe no didorno kala kamɓe kala noon ɓe duwono on dendagal nerenajo kala to wawi wonde kala e nder dunde Baba Adama he kanko ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba omo duwono on e ndeɗo ustare tawi kadi ko oɗo khalifa miñiraɗo ceernajo biyetenoɗo ceerno Ahmadou Baro omo ceerno Saydou Hammata ko hande noon o yalti aduna to Dakar o wirete noon koto Madina Gounass dendagal to Madina naaɓe ngoni kala dendagal to Madina naaɓe mbawi wonde kala e dendagal wonɓe Madina naaɓe kala wonde taw guila e Haalpulaar en eɓe gona Haalpulaar en kala e Fuutankoɓe ɓe gona kala dendagal Madina Gounass to mbawi wonde kala ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba ene duwono on e ndeɗo ustare ko noon kadi fedde heblo sukaɓe Afrique e garɗugol ceerno Habousa Diallo jande moon jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e garɗugol Sar Abdoulaye Sara e
dendagal gollidiɓe jani nde kala enen kala enen ndenda sunare nden pacca sunare nde eɗen nduwono ceerno men khalifa men ceerno Amadou Tijani Alpha Mamadou Sile Ba e ndeɗo ustare tawi ko khalifa diine biyetenoɗo ceerno Ahmadou Baro mo ceerno Saydou Hammada mbiɗen ko Dakar o rutti talata hande o wirite noon ko toon to Madina Gounass eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafom harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habruji men demgal Pulaar koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie Nouakchott hono no heewi wadde kay kala hitande so oɗo saaha yonti hono mawludu nabi sallllahu alayhi wa sallam tawi yuɓɓinta nden mawludu noon ko ceerno Amadou Tijani Kane mo fondu hitande hikka nde noon mawludu nde yuɓɓinte ko ñande nogas ñande aset garoɗo nogas lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi toon to Elmina Sara Juma Sara tigui garage Sonef Juma maw ko nana hucciti ene juula e garage Sonef ɗon tigui mawludu o mo heewi mawninede kala hitande hikkande nden ko ɗon mawninte ceerno Amadou Tijani Kane noon ko ñande alkamis o foti ummade toon to fondu arat ɗo e Nouakchott noon dendagal bandiraɓe hoddiɓe julɓe kala ne bisna e oɗo tigui jamma tawi ko jibinede nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen altine hanki o gouvernement mo leydi Mauritanie siifi protocole d' accord nden sifodiri noon koye boña biyeteɗo fond saoudien pour le développement et pour le développement ko subvention noon financement kay ko subvention financement programme saoudien des forages et des puits woni wadde forage uji e wadde boyli e développement durable e nder Afrique siifi ɗon sifande nde noon siifi ɗum koto tawi koto banggue Mauritanie sifande ɓe cifodiri e Mauritanie noon sifande nde ko 2.4 million tawi ko halis ugguya e ɗum qime noon ha temedde ha e ɗum qime tigui ha million ngaji jeegom tawi ko halis dollar so tawi ko Mauritanie mbiɗen ko 2.4 million tawi ko émiri halis e limore hesere nde so tawi wattama e dollar américain e ɗum qime ha million ngaji jeegom tawi ko dollar américain tawi banggue Mauritanie sifi ɗum ko kuɗol ministre de l'économie et des finances Sidi Ahmed Wulbou tawi koto banggue leydi Saoud sifi ɗum ko directeur général Boño hono biteɗo Sultan Ben Abdel Rahmani Al Mourchida xaalis o noon fandare mum kay ko wallude guure kewɗe kay taw guiley guure tawteɗe e nder Fuutaji e nder baadiyaji kala no certiri ɗon ka ha mbawa kadi hebde taw ko ndiyam labɗam woni ndiyam robinaji walla ndiyam boyli taw ko ndiyam labɗam ɓe kolliri noon fadde 4 woydu ma mbaw afede hen tawi woydu hen foof ne waɗe systéme tawi ko systéme pompage ne wawa yaltinde ndiyam ha no hannirta ni taw wona bagal tawi tigui ko pompe uji ɗi noon tawi kadi dognata ɗum ko solaire ko ɗum tigui woni koɓe jiiɗi wadde ɗum e nder ɗiɗo 4 woydu ɓe kolliri noon wonde kadi hen woydu kala ma waɗa kadi recevoir woni no annama bandu mawɗo ni dow tawa kala ndiyam ene wawa tigui stockede hen ha no hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen enen fannu keɗoɗen ha joni altine hanki o gouvernement mo leydi Mauritanie ɓe cifodiri e laamu leydi Arabie Saoudite sifande tawi ko mahgol hôpital e wadde hen matériel mum ha timma e nder Nouakchott lamurgo gendi Mauritanie tawi hôpital o innira tigui hôpital o noon innira ko tigui ko hôpital Roi Salman e nder Nouakchott jaru golle ɗe noon ko 90 million tawi ko halis dollar américain sifu noon sifodiri accord o noon ko ɓeɗo tawi koto banggue leydi Mauritanie ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinare ko fati e cellal aadi hono Abdallahi weddi so tawi koto banggue Arabie Saoudite sifande ɗe noon ko société biteɗo Al Qasabi pour l'entrepreneuriat ko bon noon tawi ko bon saoudien pour le développement kañum financata golle ɗe ha kiɓɓa golle ɗe noon foof kay koye nder lebbi 34 gasata ha no hannirtani hôpital o noon ko wona tigui so tawi o gasi o wonata ko hôpital multidisciplinaire tawi kadi safude gueɗe kewɗe ne mbawa safrede hen tawi kadi ko mawɗo no feewi mawɗo bawɗo kay nawde ha kene qime ha 3 li tawi ko li hôpital ma tawe hen kadi tawe nder makko kadi service aji d'urgence tawi ko ma tawe hen service aji d'urgence ma tawi hen ko wiyete hospitalisation générale ma tawi hen ko wiyete chirurgie ma tawi hen ko wiyete maternité e ko wiyete pédiatrie et soins intensifs kala wondude e ko wiyete néphrologie kala ma mbaw tawede e nder oɗon hôpital hano hannirti ma tawe e nder makko kadi clinique aji kewɗi e laboratoire complet wondude e laboratoire d'urgence e bâtiment
administrative wondude logement ɓen docteur tawi ko gollotoɓe e oɗon hôpital tawi foof ma fon fodde capanɗe joyyi unité ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Birane Daoul Abeydi gardiɗo catala IRA gonɗoɗo e jillu muɗum woni tourné mum caggal leydi o jofti altine hanki o nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie o waɗi noon jonte kewɗe no fewi nder leydi Europe o yano noon ko omo yaadino noon e yimɓe makko yimɓe famille makko e yogga kay e yimɓe ɓattiɓe mo ko ɓen tigui woni ɓe o yaadi noon en nguɗon jillu yiɗ makko yaade makko ɓe yaadi noon nguɗon jillu teskama noon caggal kayde gartala makko noon e nder Nouakchott waɗi dille mawde no fewi yimɓe hewɓe noon jaltino gam yidde jabboyademo kono dendagal e booli ummade kay e nder Nouakchott ha yetti to aéroport kala ko police ji kewɗi no fewi wondude auto ji men kañumen tigui kadi yimɓeɓe wadde moɓidirde ɓe caari yimɓeɓe ɓe caski ɗumen ɓe kadi ɗumen jaɓɓade Birane Daoul Abeydi hewɓe kolleri candiyankoɓe hewɓe kadi kolleri yinnoɓe kay addude matériel men waɗama confisqué heftama ko ɗon kadi yimɓe hewɓe joguinoɓe téléphone aji jinnode kay filmude kañumen foof tigui téléphone aji men teftama e juuɗe men gam hollirde mette mum noon ko tigui ko sukaɓeɓe mbaɗa ko Birane Daoul Abeydi noon holliri tigui o yaari koyde kay tugui palais de conférence o yaari koyde tawteɗo natirde edde aéroport de Nouakchott o yaati koyde kay ha o yetti toon to galle makko e Riyad walla mbiyen to PK saaha foof noon o darto seeɗa o waɗi kadi discours haalande makko hollirde mette makko kay e oɗo saaha joni ko laamu ngu haɗi yimɓeɓe jaɓɓademo ko o holliri kadi wonde gueɗe kewɗe ɗe o jaɓat noon e oɗo saaha joni ko jaltoto ɗum hano hannirta ni kadi holliri so Allah ittani ko satti sumgoji paaɗi kay ma yimɓe foof ji o itta laamu ngu ha laaɓa tawi kadi ko carte itti ɗum ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni ñande aljuma 1 lewru septembre gonɗen ɗum ko batoji ɗiɗi awo kañumen pelgodirno e nder maaje kadde to Nouadhibou wanno noon ɓe hen bateau goto noon wanno fodde sagataɓe dogas ɓen mbawi faabede mareji joyi noon woni awoɓe joyo tawi ko mareji Mauritanie naɓe ɓen noon ha o saaha ko ɗon kaaɓe yitede woni ko wiyete porté dispari bateau ji pelɓodirɗi en hen goto ko bateau Mauritanie naɓe bateau goɗɗo noon araray gabbi wiyeta e dow muɗum e nder enquête he noon yimɓe ɗiɗo tawi ko hoɓɓeɓe jeeya kay leydi ndi ɓen naggama ɓena cokka to Nouadhibou hen ɗiɗo noon hen ɗiɗo nangaɓe ɓe ko heɗɗo nangaɓe ɗiɗo ɓe ko espagnol najo ko espagnol hen goto ko espagnol najo keddiɗo o tigui ko russe najo keddiɗo ko gris najo ko kamɓe ɗiɗo noon gonno capitaine oɗon bateau tawi ko biteɗo Tafara 3 on bateau noon armateur ko Mauritanie najo ko brigade maritime to port autonome mo Nouadhibou ko toon tigui ɓe cokka e mbadi garde à vue mareji joyi Mauritanie naɓe majjuɓe hen goto komo martaba officier bateau ji pelɓodirɗi ɗi noon ko chalier woni tigui bateau awo tawi ko chalitier Mauritanie najo bateau Mauritanie naɓe biteɗo Tafra 3 mo jolnunono jolno e makko noon walla mbiyana juutendi makko ko 31 métre o fewnano noon ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e goho bateau goɗɗo o ɗon wiyete ko Grey Water on noon ko gambinajo juutendi makko ko 94 métre kana lana noon ko fewnano ko guila hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeetati nogas e goho neɗɗo jolnoɓe e makko ka paabama hen tato ko espagnol naaɓe hen tata ko espagnol naɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoore jo gendi Mauritanie o waɗi gonnoɗo e jilla mum toon to duwa lamorgo leydi Qatar tawi nawnomo toon ko tawtorede sommet tawi ko leyɗele arabeɓe leyɗele julɓe ko fate gonka kay ko Israël bombardino toon to Qatar kanko hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani o arti wenɗoga talata hande nder Nouakchott lamorgo gendi makko o tawi noon ere jaɓɓademo to bowallade diwoje ngal Nouakchott hono Mokhtar Ould jayi ko hoore jagode makko wondude Moulay Mohamed Agdaf ko ministre secrétaire général la présidence wondude Aissata Ba Yaya ko ministre conseiller à la présidence de la république e yimɓe gouvernement hewɓe wonɓe nden Mohamed Cheikh El Ghazouani noon e nde Mohamed Cheikh El Ghazouani woni lawol mum tigui gartal mum e Nouakchott o waɗi escale to wuuro Médina ene tawe nder leydi Arabie Saoudite o visiti to noon juma Mouhamadou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam o juurima rawda kam o wawi kadi duwade e duwanade windere nde kala o yaha
hani goto non mo yadno e c'était timmudo no fewi kambe kala be gartindira nakshata ha joni khabruji men demgal pulara tenno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal padena majiki Diop ko président des mouvements entreprise du Sénégal woni président MEDES o convoquanoma noon to dika woni division d'investigation criminelle o huccindiri mabbe noon gila suba 11h subaka ha 22h jamma woni ha 10h jamma omo huccindiri mabbe mbaddanamde takkede ko caggal ɗum noon ko caggal kayde catala bitengal sentifam ko wadno e makko tigi ko wite tigi wanno e makko ko wite tigi enquête ɗum noon kanko e Wali Seck caggal kayde pôle judiciaire pôle tigi judiciaire financière caggal nde namdi noon nde ɓe mbaɗete enquête Majjiki Diop noon waali jamma mom gadano kay to kaso tawi ko police to ndera police mo port o waali kaso noon koye mbadi garde à vue ene wawi kay so tawi ala ko yanti talata hande o waɗe déféré yesso parquet ha joni ko yon fannu keɗoɗen jayde witede le témoin yeddi kay ha suuri ladde wiyede kay ko wiyete kay oɗo saaha rumeur cariɗo kay wonde Wali Seck koko waɗa Wali Seck noon ko ɓi koɗi tigui balago Seck ko nalanke wiyede kay wonde ko baɗaɗo ko wiyete mandat d'arrêt noon jani nde yeddi ɗuma ko gonga noon inde makko kay ne tawe rapport mo sentif kono kay ha ɗo jani nde wi kay ala taw poursuite baɗaɗo e dow makko sabu makko noon sabu noon kanko yoɗo saaha joni ko tuma sabu kay ko tuma ko wiyete blanchissement d'argent kanko Wali Seck noon o holliri tigui o felliti dartinde kala ko fati yewde musique kay kala ko fati activité musical o yowi ɗum kay ɗo ha nouvel ordre ɗum noon kay caggal nde o tuma kay ɗum noon tawi kadi ko durée indéterminé enquête o noon ene jokki e makko ka inde e nder enquête e ken ɗeminama inde kewde goɗɗe ma mbaw yaltude e oɗon fannu ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen debbo goto majjunoɗo ina ronka yitede e oɗo saaha kala to Pikine Texas ko omo wiyeteno Sokhna Fall ko duuɓi 35 o yaranno goski makko noon yitama tigui komo maayi e nder fosse goto o wonna noon karɗo hakkellal to banggue hakkille ko majjunoɗo noon guila ñande 12 lewru ndu gonne guila nden o majjuno ala kala to koreɗi jiiɗaki mum goski ki noon yitama e nder fosse mawɗo no fewi to diƴƴe tawi koto diƴƴe laaɓani to kewi fottude ko toon tigui woni to goski makko tawa ko gila mbiɗen 12 lewru août ko gila ɗen tigui o yaltino galle mabɓe to leggal mabɓe e bitengal iko tafa goski ki noon tawa tigui ko gamatini no fewi wadde tigui autopsie wawata waɗede hen beele ande so tawi ko tawi ko janɗo accident e nder windu he o yalti aduna walla so tawi ko baraɗo o wedda hen goski ki wawata waɗede autopsie procureur noon yamiri nde goski ki wirete ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha toon to Touba ndigguel tawi ko ndigguel baɗanoɗo décrété to Touba ko fadde kay e ko Allah wawini jullo e mahtugol e pewnitgol e garɗitingol juma mawka ko Touba on ndigguel noon yanani tigui e noppi paho den noon ko yettima ɗum noon on ndigguel kay nde yetti toon to Thiès hono Serigne Khadima Gaydel Lo duñi junggo e poosam o wawi yaltinde 50 millions tawi ko franc CFA o wawi tigui addude ballal makko o haɗani ɗon tan saabu kay waɗi erago faade dendagal yimɓe wonɓe yaaduɓe makko e yimɓe makko kala moni kala nde waɗata hirjino kadi moni foof te duñata junggo e poos adda ballal mum ɗum noon koto Thiès Bagdad koto Touba Thiès koto Touba Bagdad tawate koto Thiès e nder jonde he noon hewɓe kay guila chèque uji bancaire ha yaltinɓe kalis ɗoreɗa e matériel kewɗo guila ordinateur uji ha e téléji wondude e matériel kewɗo wawi yaltinede foof tawi ko fati e ballal ndigel ko fati e golle jumaka ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen dadiɓe leydi Sénégal harfinaɓe nden kay kisal keeri leydi ndi ɓe teɓima kay laana ina jolni fodde kene ɓuura temedere sagar taw ko yinno wadde ɗande suuɗeru woni les clandestins ɓe jinno tigui ko natude toon to Dongro Europe laana mabɓe noon ɓe nangga tigui koto tufde woni plaza mo Wakam Dakar ɗum ko talata hande o enquête nana uddita hen
ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen F Ndiaye ko suka gorko to ko somo duuɓi jeeɗiɗi ko kañum tigui yaadi e wuura kañuma yaadi e wuura tawi ko wuura ndiyam canal moɓe mbiyata canal ko rentasa ɗum ko talata hande o e nder wuuro Ziguinchor o yitama noon kono o yita tigui komo maayi o yita tigui ko maayi ko e saaha kay o wonno e lotade e saaha toɓo e sara canal ko ɗon tigui wuura ari tawino arde dole ko toon tigui yaade makko caggal jiilaw noon o yitama kono yita komo maayi kanko F Ndiaye noon teskama tigui addunomo e wuuro Ziguinchor ngo ko arde gurte makko woni vacances uji makko ko ɗum arno ndeke ko sati noddunomo toon ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen to leydi Sénégal ummal islam kala e ha tengti usmal islam leydi Sénégal kala towe sunare mawde no fewi kikide hande o jaltukola aduna oɗo khalifa diine biyeteneɗo ceerno Ahmadou Baro mo ceerno Saydou Hamada ko talata hande o yalti aduna toon to Dakar o wirete ɗon ko toon to Madina Gounass jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa no fecce sunare e dendagal ummal islam kala e dendagal Madina Gounass e nerenaɓe kala eɗen anduno kadi ceerno Amadou Tijani Alpha Mamadou Sile Bato ka heeɗi kabaruji men demgal Pulaar seno mem to leydi Sénégal ko to leydi Mali paadena altine hanki o état major général des armées ɓayyini kabaru kayit ɓe jaltini kayit kay on kayit hollidde wonde talata hande o circulation routiére e nder Bamako ko taadi ɗum kala ne wawi circulation gamotina seeɗa ɗum noon kay saabi ɗum noon ko kodikoɓe leydi ndi woni dadiɓe leydi ndi ne mbaɗa ko wiyete exercice woni entraînement tawi ko heblanade woni défilé militaire moɓe ɗamini wadde ñatno gasi ɗi lewru septembre 2025 tawi ko mawninde manditare leydi ndi circulation noon subaka hande o ɓe dartini ɗum e nder ɗiɗo nokkuji kay waktuji seeɗa ɗum noon ko subaka talata hande o ɗi nokkuji ɗen woni axe ummade camp de Jigué faade boulevard faade siège Ecobank axe ɗiɗaɓo noon dartinaɗo kay koto wiyete axe ummade kay to wiyete Insoufa monument faade monument de l'indépendance état major noon holiri wonde so tawi exercice militaire o gasi kay ɗon ɗon waɓe uddita ɗiɗon booli hano hannirta ni ha joni ko ɗiɗi Mali keddoɗen ɗeɗo balɗe kala noon ko incu no fewi tawate to micro cosmo économique di Mali woni kaye koye ɓe goni tigui koye oɗo saaha kala ɓe goni kayi koye oɗo saaha kala ɓe kene wona jonte ɗiɗi joni kayi koye ɗiɗi incuji mo goni caggal kayi ɓoyata manda tawi kayi ko gardinoɗo cetal ngal gonnoɗo président cetal ngal biteɗo Manju Simpare ɓoyata manda makko gasa eɗo saaha joni hewɓe kayi enen jiiɗi kayi wonde lomtademo e placé kanko Manja Simpara noon ko jiɗɗo kadi ƴamtoyde dawal ɗiɗi woni deuxiéme mandat makko kono hewɓe kayi oɗo saaha joni ɓe nana momo ayeyi ɓe nana lorto leɗɗe beele eɗen mbawa hebde oɗon poste wonde kayi président ngal ɗon catala kanko noon e oɗo saaha joni fuɗɗi kayi hollide tigui kayi ene yiiɗi kayi ngal ɗon oɗon poste tawi kadi ko dariɗo kayi gam ɗaftodirde e makko ko président sortant de la chambre de district mo Bamako biteɗo Boubacar Kanté ɓurɗo lorlidde e commandant ko on kayi oɗo saaha joni ɓuuri feññinde tigui wonde kañumne ko candidat hewɓe noon kolli kayi hayso kalani kayi ne gandani ɗamina ma candidat ji kewɗi puccito ɗeɗo balle ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to leegal bitegal Sokoroji noon ko conducteur woni dognowo baɗo moto taxi goto ko kañuma tigui ken yaltidanno e debbo goto tawi ko debbo desa debbo o noon ko enseignant woni jangguinowo école goto kañuma réussi on debbo ɓatti yaltide noon ha guilli e ngoko walla mbiyen ha jaraɓe tigui daati hakkude mabɓe hano hannirta ni ko ɗon tigui kanko conducteur moto o ɗum yonanimo o felliti ɗon ko dogdude e debbo o yaltini ɗum oɗon diwan ha laaɓa caggal noon nde o dogde e debbo joom galle debbo o noon tawi ko enseignant wawi yaade toon to police o portoyi plainte noon o wi wonde ko joom suudu makko biftama woni tigui nawama tawi wondani e sagu mum hewɓe noon kolleri kay wonde kay debbo o biftaka kañum tigui felliti dogdude e oɗon gorko tigui ko volonté mum e wonde tigui e dow welede mum e oɗo saaha joni noon haala kan e juuɗe enquêteur uji ha joni ko leydi Mali keddoɗen carburant koko fuɗɗi kay ngakkude no fewi
e oɗo saha kala e nder leydi Mali sofreɓe hewɓe tawi ko dognoɓe citernaji addoji gasoil e oɗo saha mo mbiɗa yo arsene yaha Mali kala heewidema ko ɗum noon saabima kay e oɗo saha joni carburant fuɗɗima mankude saabu kay oɗo saha kala teska ɓena tawi ko wiyeteɓe jihadiste en ha tengti noon groupe de soutien de l'islam et aussi le musulman koko tigui mbaɗi eɗango jertago ene mbiyi hey jala kala gaddowo carburant e nder leydi he ko ɗum saabi noon otoji kewɗi kay carburant ji citernaji carburant kewɗi duppama e nder leydi he hewɓe kay batti hulde addoyde walla to sofereɓe hulde addude carburant e nder leydi he ko ɗum saabi noon carburant fuɗɗima ngakkude no fewi koye ndina mbadi noon hoore jaggoɗo leydi hono général Abdoulaye Maïga o joɗima at ñalawma hande o batu tawi o joddi ɗum koye joom ngaluji tawi kadi ko ɓeena yaruɓe fannu addude carburant e nder leydi he gam yewtidde mabɓe fewjidde mabɓe kay beele carburant wawa arde wasa ngakkude e nder leydi he ɓe kolirima noon tawi koye dow ɗemgal ona biyeteɗo tawi koye ɗemgal oɗon biyeteɗo Ibrahima Touré kañum woni secrétaire permanent groupement addoyoɓe carburant nder leydi Mali o holliri kamɓe kala koɓe malinaɓe ɓe jiiɗa haydara leydi Mali ndi ngakkire kono kay kamɓene eɓe cohli ballal tawi ko ballal laamu ngu guila to banggue sécurité ƴettude peeje kay tawi ko peeje ɓutte no fewi ha tigui so tawi ɓe gaddi marchandise uji ɗi guila e addoɓe marchandise uji ɗi ha e marchandise o foof ne wawa hisde hano hannirta ni kanko hoore jagol noon holliri tigui wonde laamu ngu nana darino dole mum ponno ƴettude peeje kay tawi ko peeje ɓutte no fewi wawde kay addude convoir hende kay ɓeydude nden kay kisal e dow laabi kala tawi ko laabi e nder leydi he to marchandise uji guila e carburant e gueɗe ɓurɗe hatojinede mbawata natirde e nder leydi he ha ɗum wawa arde yetto hano hannirta ni habaruji men demgal Pulara sen ummima to leydi Mali paaden jabboden ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo ko fati rewɓe ɗo kedde Afrique Alassane Oumar Mbodj a salminama. en calmitima Ghali Aboubaye calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurtentude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗo leydi Mali to de ñande asatare sappo e tati lewru ndu gonɗen ndu ala tare sappo e nayyi lewru ndu ɗum noon ko jangguji bonno toon to leydi hono Mali to banggue hirnangue kamɓe e hakkude leydi ndi ɗum noon taw noon ɓe jani koye oroji tawre ko jollunoɗe tawre ko bannode carburant kañum kadi e ɓen kadi ɓaɗo ɓiya garta ko ɗum tolle ɗo Sénégal kono noon ena wayno laamu ngu dey wi wonde kay fitti tawre ko laabi ɗi ha laabi ɗon wawi tawre ko ɓen mbawi yiyade ko haajuji men ɗum noon ene wayno dey e oɗo saaha ɓe mbi wonde hono deƴal wawi hono artu toon to Burkina Faso to nder wayno hono rapport mo taw kadi ko on biyeteɗo Human Rights Watch wawi wono wadde ɗum e wawde wonde wiide wottoon Burkina Faso gila kay lewru mai ujuna ɗiɗi nogas e joyi wonde kay groupe aji taw ko ɗiɗi taw ko ɓen siɓɓittiɓe mbaɗi toon kadi jalnguji musidɗo no fewi wonande banggue hol leydi ndi ɗum noon ha wawi wadde yimɓe kewɓe civil en mbawi hono ruttade toon e jomumen ɗum noon ko wawde wasde ɗoftade haqqe aade taw ko huftudinɗo ɗum noon ko noon o bañinori ɓuri wonde ɗum noon wiyete ko crime de guerre ɗum noon wonande kay juɓɓudi makko ndiyete toon to ene wayno bene de kamɓene toon ene wayno hono joyo nangoɗoɓe toon otage mbawi hono kay taw kadi ko woppitede ɗum noon ko yontere mayde caggal nde mbaɗi balɗe 45 ɗum noon taw koko nanga e nder banggue rewo leydi ndi ɗum noon wonande kay ɓen kadi taw kadi ko jibinande nde leydi ndi wonɓe kadi e wellitare mumen e oɗo saha fodde kay sen jolama jonte jeegom taw koko jagga taw kadi ko jagguiɓe ko groupe ɓen taw kadi ko armé joguitiɓe taw kadi ko caggal kay ɓen nde gari toon taw kadi ko ma won lebbi ɗum noon gari toon jibinande nde huli no feewi jerimenima toon to wuuro nodita hono kalale ɗum noon ko hakkude taw kadi ko leydi bene kañum e Nigéria toon to ene wayno dey to Tchad ene wayno sarɗiyankoɓe maɓɓe ɓe kamɓene ɓe mbawi kadi wono addude taw kadi ko rapport maɓɓe taw commission maɓɓe keeriɗo ko fate kadi taw kadi ko assemblée maɓɓe won jakkanguede maɓɓe e wawde kadi yurisade constitution maɓɓe o taw kadi ko décembre ujunnaje ɗiɗi nogas e tati ɗum noon ɓe mbañini
joyi e altinare sappo joyi lewru o no siltu ujuna ila nogas joyi e wiide kay aɓe jaadi kay yo manda taw kadi ko on gardiɗo on leydi ndi yo wayle mate kadi ma ɓeydo no feewi wonande noon ko fadde hono waylo hono oɗon koɓe jiiɗi ko ɗum noon ene wayno ko wawde kadi newnande hono manda gardiɗo hono o leydi ndiyete toon to Gana gardiɗo hono leydi ndi jeune Dramani Mahama kanko de o tengtini wonde kay gartugol toon e nder leydi ndi wonande 14 ɓen migrant en to banggue Afrique hirnaki e kamɓe ɓene kadi artirani taw ɓe gummidi ko leyɗele hono sud Amérique caggal kay tifodiral bangal toon to Accra hakkude mumen e Washington ngam wiide wonde ɓen yo gartu ɓen noon e ɓen 14 artuɓe koliti mettere mumen no feewi e wawde kadi wiide wonde ɗo gartani wona hunde fottinde rewde lawol ɗum ɗo aɓe gullosi ɗum ɗon tawal ko tribunal uji taw ko Amérique ɗi ɓe gullotima ɗumen toon to Cameroun Issa Chiroma Bakary ko candidat tawal koye suuɓade ngam yaadude e ɓen taw ko yimɓe kay addade kono leydi ndi ɗum noon ene wayi dey sungo goma o hoorejo leydi mabɓe wonde waɗata ko 1 lewru yorkoma woni octobre ujuna ila nogas joyi kono noon lumno gode yaadani hen nde tawno ene gandi oɗo o woni jagorgal hani o woni candidat ko joguiɗo konngol hono laamu ngo fodde duuɓi 16 RDC Congo ɗon de ene wayno kamɓene ɓe mbawi kadi kamɓene wawde kadi wiide wonde taw kadi ko wonɗene gueɗe baɗeteɗe toon to leydi hoto banggal to banggue worgo e kiwto hani to banggue funnaki leydi ndi ɗum noon wonde yonta hono taw kadi ko ɓennude de wiide wonde kadi on mo officier mo martaba tawta ko honiyanke moɓe kadi mbino wonde taw kadi ko yo yaltu ɗon wonande kay ɓen taw ko milice en Vagaland ndo kañum e wona e ɓen taw ko patrimon civil mbi wonde jadane ko gongol makko ɗo wonde kanko noon oɗo martaba tawɗo wonani ko arme FAC wonande M23 ɗum noon ko ɗum noon woni ko ɓe mbi wonde kanko ɓe gonnanimo alay sago o yaltat ɗon Hali Abouba ko ɗum de tumbuɗen habaruji men e dongre Afrique ñalama hande o taw wonno koye dara musidɗo moon Alassane Oumar Bodji Gorko ma Sandogo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Bodji golle ma jooɗi peewi ko anndude kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amassi to Leksebo Gorgol ko on takkusan juula ha to dal ceerno Hadi Oumar Sy to Jowol ha to galle ceerno Moukhtar Mamma Cissé Sy to Kaheyri ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓeeri koto fedde gota ko windere nde loni commission d'enquête de loni ɓe kolliri wonde kay leydi Israël waɗi génocide tawi ko génocide ɓurɗo bonde no feewi e nder Gaza ko rapport mabɓe noon moɓe jaltini talata hande 16 leydi 16 lewru septembre 2025 rapport noon holliri wonde ko hoorejo leydi ndi leydi Israël hono biteɗo Isaac Herzog wondude e hoore jagode mabɓe hono Benjamin Netanyahu e gonnoɗo ministre mabɓe de la défense biteɗo Yoav Gallant ko kañumen de puɗɗi ko kañumen kadi jamiri oɗo génocide gonɗo e waɗede kay e nder Gaza rapport on holliri tuggi lewru octobre 2023 fayi kay kikiɗe hande mo kalteno dendagal bonande kay ala ko génocide ɓurɗo bonde woni ko jokki woni wadde e ko jokki wadde toon to nder Gaza laamu leydi Israël on yeddi tigui walla jaɓani on rapport ɓe kolliri tigui wonde ɗum ɗon ko fenade kadi ɓe kolliri kanko jagor maggal taw koye ɗemgal jagor maggal mabɓe kalfinade ko fati e kalfinade ko fati e défense holliri tigui wonde oɗo commission loni foti ko firti ɗum ha soro ladde koto leydi Palestine paɗen oɗo saaha kala oɗo saaha mo kalaten Gaza woni koye huɓɓude jeygue eɓen kay ɓe goni tigui koye huɓɓude jeygue ɗum noon wona konguɗam ko konguɗi kay ministre de la défense mo leydi Israël kañum ɓayini kabaru o alet kañum altine hanki walla alet talata hande 16 lewru septembre ɓe kolliri kay talata hande o armée Israël woni koye oɗo saaha mo kalaten woni tigui koye jorde bomboje mabɓe guila hanki ɓe jori bomboje tawi ko bomboje ɓe mbaɗi intensifié tigui bombardement mo mbaɗata tawi ko
wala diwaje talata hande o non be kuliri wonde tigi ko charuji di combat e konin kobe leydi woni armée de terre ko kanyumen kay ngone larawade odo saha joni wuro Gaza ngo jamma hanki o bombardement wuli jawno feeri yimbe hewbe mbasi hen pittali mun défense civile mo Hamas holleri tigi wonde kaye mas odo saha joni leydi Israel ko wone wadde ton ko dum do wiite ko massacre la mo Israel nona holleri kaye wonde gila ko boy wiiden dangal Gaza nabe kala kay mo yida wasde fittani mum de yaltata Gaza ville halabe be payat nokko bité de zone humanitaire dum non tawta bangi wargo ngo kala non mo be tawi edi don nokkuji mo mbasde fittani mum yo andu ko kanyuma wela hewbe non kolli kay hadi dumen dogde kay so dogi ngala to payi ala to payi kay nokkuji goddi to payi walla ne kuli ma so e saha dogata enen bayi pittali men ittede e lawol koto leydi Russi paden fadimina Putin kanyum woni horejo leydi Russi o holiri tigi talata hande o wonde kena bura temedere ujunere militaire leydi mabbe e wondude e leydi witede Belarus mbedem dendini tigi koni ko man wadde ko wite entraînement walla bien exercice militaire walla kadi be biya manœuvre militaire dum non be indi dum ko Zapata 2025 ko hunde nona hunde manœuvre militaire non wada tigi ko sara dame ko be biara Union européenne ko dum fayre mawde nona wonande Kiev lamorgo leydi Ukraine e wonande dendanga Europe nabe fof no ndidorno ko fodde temedere ujunere militaire biden kanyumen badata odona manœuvre tawi kadi be bada dum ko nder capande nayi e go terrain tawi ko terrain d'entraînement fodde ujunnaje sappo système d'armement et équipement dum tigi woni ko be jaltini wadirde odona manœuvre militaire musibbe to duwe kasi halawi cer ko dum do wonno ko min tonga non khabruji mon e demgal pular e sota he ko musiddo mon Seydou mon Ghali Abouba to karalla gal ha mbawon yide en to bangi nete bo sojo ko Seydou Abouba so tawi ko robin Afrique ko musiddo men Alassane Oumar Mbocho ketki madaki jam yo jam Allah jogomi jogon